émission kesso poule e der sen mon Tiitoonde TV ene yubbinana on dum non hono bandiraade gel mon dewel mairie aw yaadude banam gorko Moussa Sarr ko non Moussa Sarr gandiraado Camone Tawn émission der men addi ko tindinde e findinde e hirjinde haadan don tan mayen jalti e beddaaji di haadi naaten e der galleji he ko non an jiddi yidi émission dok bada abonné e der chaîne men Tiitoonde TV. Hey, what's up, Tiitoonde TV? TV.